for me halfinima fam ko an bernam de ko an fam ko an oram for me halfinima min non so medi modo soran cikami min maraw ah cikami ko min yimar son quoi walla min boyo ko areyam o wi kam DJ Mangane bon an holno gurduda afreji di don ah wona hande min horam ko hen gonmi de comme branchi do der dum non voilà il est l'heure hankinti surprise ah ko surprise wonno ni mais ala problème quoi mon jiido hewbe inchallah rabbi onon gandi hakkunde DJ Mangane invité onon gandi ay dara jogarani webbe onon gandi dum déjà hein hay dar mi heddara fof nando fof nando donc voilà so tawi be pari aussi hein yabe garbe kuccite DJ Mangane en face Boy Diarra il sera là avec nous dans quelques instants inchallah acha akila mone mon nan yitewe bani satani nangu kida woni betoke bani jiddo bondur ko hajida to dom du no mi gido yitini mi dom kam e wawa yobde teddungal ngal badon don kam ay so mi hidi yade wako mom mi ronkam akune me mon jarni mi ta wankam yitewe bani satani nangu don tam be ko likam yidene hewi tene wana sede yara ma jiddo mo wopani sile mani sek akunde mente on ne foti jarnede jido mo wopata oh ho webani ko ngane oh là là il est là avec nous l'incontournable wow Hey. Oh. Be a friend, brasa go. Be the one who love a friend. I do you deny you there? Yeah. Akila moremo. Akila neremo. Yami for me jomo. Yami for me jomo. Mimi yala job di mo. Mimi yala job di mo. No, mimi yala job di mo. Oh la la. Akila neremo. Yami for me jomo. Yami for me jomo. Mimi yala job di mo. Yala job di mo. Wind up for. Bari sikira non fo ndilli ha futankobe ha o kalto wawi yaade ha kanko hakkille makko nane mon ha onon jeeɓiɓe dande ɓe onon gandi exactement hol gondo ɗo hen non hol yon poti dari ɗo ha en face de DJ Mangane ha en face de DJ Mangane onon gandi haydara jogora webde won wiya DJ Mangane non minen mina invité ha émission ma par ce an bon voilà quoi an bira ko ma neddo haala o haalade min won non promettre wonde Boy Diarra o haalata donc hande ko hakkude makko e DJ Mangane ero yoni mi salmini on bandiraɓe l'homme fort salamu aleykum DJ Mangane mi salminima ça va mi salmini téléspectateur uji pop aussi mi salmini mon frère Boy Diarra e wonde toharam Oumar wonde manager min c'est Oumar Baba Sall jami ko Sinthiou Benaji mi woni chargé de la communication woni Fouta Events machallah Oumar mi salmini on mi salmini onon fof goto fof inde mum e yettode mum mi salmini au passage Mangane merci Boy Diarra Oumar to Sinthiou Bami sona weltare merci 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 Boy Diarra l'incontournable hein le petit génie Boy Diarra yo hello yebiyankoɓe Africa Plur TV inchallah min nanɗo hande avec DJ Mangane ko aussi kadi ko weltare mawde ko hunde fonnoon wonde guila boy ko kadi ko joni yenti hunde fo e saha mum ko joni yen ko hoddiraga yentani e ko weltare rek aussi inchallah Boy Diarra Dakar Boy Diarra majjane lawole
alema hisia kon borom maro funta ne me de waduma ha daro wi ma Dakar ne dum wala den ma punti da fenganda bada jabi funta non sama quoi donc sans plus tarder ngadirto den koy Oumar chargé de communication Fouta Events je pense ko dum kadi hande so tawi hande en invité do on jeune rappeur vraiment baddo pourvu ari hato ari do donc ala ko mbawden wadde sona weltinade mo d'abord et wadde on kadi remercier onon wa Fouta Events surtout e wadde kadi remercier aussi yimbe wonbe caggal makko be gandanda horma gaccani mo o teeli hein e wonnon ko suko accira e tel so tawi o accama ram ma won ko wari ko ganda hore ma yimbe be dañ ko kaali donc hande onon jogi hen gedal wa Fouta Events surtout ko onon kadi caabi kadi hande garal Boy Diarra do e Dakar de passage fulbe fof mi yettina nelal mabbe ha be biyono no fo on jaarama parce que minen wonanobe Dakar bada video je mbara fof jidi yide Boy Diarra en donc on bari faire fo ha on gaddi do Boy Diarra donc holno dum waye mon est ce que wadana non ciadele seede o don bangi merci DJ Mangane pour namdal mangal kadi bir softi jabade hen sabu no bimami nande minen ko Fouta Events dont je suis le chargé de la communication le président ko wiite ko Aboussi kanko ni président il est de Janjoli ko frère à Boy Diarra no birumami ni Fouta Events ko mouvement mo ganduda rendini ko zone uji worbe e rewbe fof pour darnade Fouta bien vrai que no biruda ni hunde ne musat debi fo musat ko non mais d'habitude ko jida fof y avait dañade jalousie goddo tan sabo mbadon créer won guede c'est juste que jaloux guede kewde ne dañe en mbade e leji goddi walla e yimbe oben mbada mbi pourquoi pas enen on est jeune kadi den jogi hakkillaji men en mbay miijade mbay inspirade pourquoi pas mbaden fedde men ça le fedde nde wadi naître ko vie pour nuire kadi kiram après on a pu créer le Fouta Events d'ailleurs la plupart d'entre nous on s'est connus sur les réseaux sociaux min badi Fouta Events min goni hen hamin piya donc on s'est dit pourquoi pas on va essayer de faire un événement avec Boy Diarra parce que aussi eden gandi ko idole yimbe hewbe kadi il fait de la bonne musique donc pourquoi pas mbaden promotion makko ko miñi men ko bande men c'est gaddi mo Dakar gandi ko capital dañat ampleur kewdo dum wadi min bi tout peu importe les mois min poudi piya men depuis le début hay mbarno chaque fin de mois min piya après on a pu encore cotiser quelque chose min dendini min bi joni on va essayer de voir le manager on a appelé le manager kadi machallah il a été compréhensif aux femmes de Riamen min kalde manager femme de Riamen kadi Boy Diarra kadi nangi min grand frère mun ndokki président Aboussi kadi gedal no fewi sabu ko janjoli jeya dum beedi wemnude programme juste wadde rappelé Fouta Events wona tan Matam walla Kanel ko Bosse fof woni hen sabu hande wonombe do ko côté Podor ngoni Fouta Events jeya wonombe ko côté Matam ngoni wonombe ko côté Bosse ngoni ça veut dire wadi regroupé ko heewi kadi min noddi hewbe kadi dum tagi min bi joni min gadda Boy Diarra pour min daña promotion peu importe les moyens kadi alhamdulillah kadi ko fuddi fof kan so fellitar woni hen tan machallah ma rew lawol dum wadi wona commencé ainsi no bi mini pied mbada kadi au finish kadi un homme qui s'appelle Diallo Balil un homme politique mon ganduda c'est le futur candidat même pour les prochaines élections locales min badi mo soulever nos doléances alhamdulillah il a accepté au djebon de parents ya jammo o jabi dum sans souci kadi min badi mo remercier de passage ko hen tan wonno programme o kadi hamin beltino fewi kadi hamin jiiɗi wadde ko ɓuri ɗum inchallah kadi hamin guitti juuɗe amen hamin ñaagui kala haalpular to woni so wawi wadde hen jungngu wona hen par ce que hamin ji objectif uji kewɗi no mbimami ni objectif uji ɗi ganduɗa taw ko rappeur pular no mbawɗa wonde foof taw daña ganda ma no ganduɗa hoore ma avancement de façon audiovisuel o ganda hen no fewi saabu eɗen gandi retard gonɗo Fouta o ten kayita jiiso banggue musique surtout ne waɗi retard mawɗo joni eɗen gandi ko heewi ko ga woni donc pourquoi pas enen min ñaago wasara foof pourquoi pas mbaɗen créer ɗum ɗo men ay studio ji men taw ko purement pular no produit halpular en balle hen mbaɗa hen sonuji moƴƴi taw ko pewɗi dewɗi lawol ɗum wonno objectif amen ɗum wonno kadi but amen machallah ko hen tan mbawmi artude wonde a wiɗo point importe les moyens c'est à dire que hande onon on jarlitima tan on gaddi Boy Diarra par ce que on jii vidéo ji makko no mbaɗirte divisé TikTok e partout yimɓe fof ne keɗo
donc noon ƴefti initiative pour addudemo ga hen e nder Dakar ko ɗum tagui yimɓeɓe certata e wadde on félicité par ce que won joguiɓe ɓe gandanɗa hoorema hande des milliards won wawɓe yaɓɓude koyɗe mumen jaahaji e ménagère makko pour kalde makko mais mbaɗani ɗum mais onon pelliti wadde ɗum addudemo ɗo e Dakar vraiment min certata e wadde on remercier oɗon banggue garen juste e Boy Diara avant keɗen gaare oɗo Boy Diara en tant que jeune hande a yi ko woni caggal ma o a yi yimɓeɓe no kalirta Boy Diara so wuñima ne jaaha partout est ce que ala ko ɗum wanma seeɗa est ce que waɗanima ɗum ɗo seeɗa mbiya waw est ce que min mi wona cukalel indam nde no yaari ni est ce que a hulani hen seeɗa non affaire o ko noon tan kadi goto fof neɗɗo fof e saaha mum dal goto fof ko Allah taƴen ɗum kadi ko weltare mboɗo wi ɗum kadi machallah yo jokku yaara yeeso rek kadi jiɗɗo gueɗɗe jaara yeeso aussi kadi koye hen wona kadi fandarami hen ko nawde leñol ngol ko yiiɗi ko kadi nawde pulaar yeeso inchallah yo jokku yaara yeeso jaggoɓe e jaggu hen tan machallah hol année puɗɗiɗa wadde rab a teskiri oui si min puɗɗimi yimde ko 2017 quoi mais ndiɗon jimiri mi wona jimowo woto mais mboɗo jogui idolam goto mo ɗum waɗi ɗon mi daroto rek après mi yima ko woni Sidiki Diabaté école aji tout somi darimi jeune en nder ɓe mboɗo yima konko jemman ɗum quoi 2018 pellimi yimde nak mboɗo waɗa son ujam min goto mboɗo yaha studio ji quoi amin nanano bon aɗa heɓatno probléme seeɗa ko fate banggue famille ma mbaɗa andi kadi watara woode wiiɓe hen ka cukalel taw dartin seeɗa walla wiiɓe hen bon ala min jiiɗa mbaɗa musique walla goɗɗum est ce que ɗum no wooti affaire o ko ɗum ɗon tan kadi wonko jiira kadi ka maire malla ka goɗɗum neɗɗoma cuulel en tant que mo neɗɗa hunde ndewi mo dani wonko hulnama hen malla goɗɗum quoi ko ɗum tan mais wona ko mais joni kam alhamdulillah quoi joni tiye libre quoi ɗum tagi aɗa waɗa ko mbatta hoɗo puɓɓiri ɗo aɗa yima ɗo affaire amour aɗa dillini ɗo dijje mangane en e ɗum ɗo jen quoi an kay wadde joni kaɗa ka parɗo quoi machallah aɗa paari hen foof quoi joni vraiment minen kadi min beltinima kadi e jinnaɓe no fewi ñanden tan mbaɗa waɗa lancé message baɗo noon mbimi enen différence men hakkude men e tubakoɓe c'est ça so tawi ɓiɓɓe maɓe gaari hay sinno wi ko rilbi waɗa rilbi fof e muuse ɓe nawra ɗum ko école ɓe mbi ɗum ala probléme mbaɗa ko ɗum jiɗɗa enen noon fuurankoɓe ene jogui on probléme so tawi neɗɗo wi ne waɗa football bamumen mbi football ne harmi accu so tawi jomum ari ne yiiɗi musique ɓe mbiya non o watta musique non yo janggo walla yo wonni tawa anda sa acci hen jomum ene wawi taw ko hen wawi dañde gurdam mum ne wawi kadi taw ko hen wawi ɗum ko départ o rek non ɗum ɗon ko départ o rek kulol tan wonata départ ɗo ko ara ɗum ɓiɗɗo kam e yummiraɗo walla ɓiɗɗo e mamum ɗe musital yimɓe fof cegge ma kulol an tan haalere ne musital ɗum tan ɓe kulere mais wona ko ɗum effectivement min paami mamiraɓe aussi aɗa andi des fois naɓe mbayi naɓe mbayata e ɗum ɗoji mabɓe ni so tawi fuɗɗima ɗum ni accu ɗum moƴƴani e yimɓeɓe ɗumɗine tout amin paami min mbamma comprendre hakkude ma e fanseji ma ɗi Boy Diara min hoorama mi hulinima min hooram wax dëgg yàlla par ce que min mbaɗa yiya vidéo ji ɗi gandanɗa hoorema yimɓe ne mbaɗa e tout somi waɗi tan dédicace goɗɗumen tan hokkam numéro Boy Diara mi wiya waw oɗo namdoton numéro Boy Diara kam so heeɓi maɗa kam wona goɗɗum handata walla goɗɗum Boy Diara hande aɗa jokkodiri e fanseji ma hewɓe ɗum ñakkata mbaɗa andi aroɓe mbiya ko mbatta ko ne weeli amin yiiɗi andudema e foof holno gurduɗa ɗum est ce que waɗananima caɗele seeɗa ɗum ko toujours rek aussi kadi mboɗo heeɗo conseil aji mabɓe mboɗo heeɗo kam kadi toujours ko addude rek ko weeliɓe quoi ari neɗɗo so yiiɗima rek sa waɗi hunde woni masalah ɓeyde jaggude ɗon aussi kadi des fois fo a yiilot ko weeli ɗum gadda comme si non poɗirta yimɓe toujours aɗa waɗa koɗe yiiɗiɓe tan koɓe yiiɗi ko tan toujours kamɓen hay sa ara aussi maɓe gabbe ma quoi donc yo jokku yaara yeeso donc ala aroɓe ma mbima bon min mi wanma proposé wat feere gara wuura men gara jindira yam affaire ji ɗon taw noon kalami ko banggue a majjani banggue rewɓe ɓe bon wonen rewɓe a majjani carrière so neɗɗo fuɗɗima carrière mum enen fof enen gandi ko rewɓe ɓurɓe wawde yontede hande e nder jamanu ko ɓen noddarma wonen garda hen ko bandiyagal wonen garda hen min ko waɗata ko tan ne weelimi bon voilà mbaɗa yiiɗi waddemo soutenir walla mbaɗa yiiɗi yiidemo e tout hande aɗa heeɓa appel aji partout ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum aɗa heeɓa appel aji sukaɓe yontaɓe min mbaɗa yiiɗi heɓde ɗiɗon appel aji quoi sukaɓe nodde ko yontaɓe ɓe saabu noddima tan après mbeɗa ham ka numéro uji mabɓe quoi est ce que a hulata hen seeɗa so tawi jomumen ne kalanma haalaji ma famaji si affaire o ɗum ɗon wona tan kadi waɗa yaarude ga waɗa yimɓe fof potani dal goto fof no Allah tagui ɗum woda wondirɓe dani woda yaaru dani mais ko heddoro noon ko an tan miijoto ganda no foti wonirde quoi très bien très bien machallah an aɗa waɗi courage o machallah donc a naari Dakar maintenant wona aɗa andi ko fanma kam wona
Pardon que le 24 décembre. Le 24 décembre, Inch'Allah, tonto Maison de la Culture Douta Seck avec l'incontournable Boy Diarra. Hein? Boy Diarra Nanton et Wobbe be Jidun Yid Fouf, mon Taudoumen Ton, Inch'Allah Rabbi. Donc, sans plus tarder aussi, Yimbe Ngare Oumar. Hein? Oumar Kakaomok. Oui, comme Kakaomok. Ok, donc, ayi hande. Baɗo no wayi hannde ni kadi o haaliɗo konngol bangol fayida wonde kanko ko leñol o yiɗi umminde garɗo tawta animateur uji tawta hannde waɓɓe fonde radio ji e télé ji pour yidde umminde ɗemgal men a ari indema ne haalire ni hen a yiɗi annen jokkade hen pour nawde leñol ngol yeeso ko vraiment ko hunde wonde fayida ko weltanademo kadi aussi kadi kala ko mbaɗɗemo ko jettuɗonmo ko fof min mbasata aussi annet kadi yettudemo par ce que mbaɗa andi wonko woni hakkude moon so tawi o yiiɗi wadde hunde mo wiya kaw en tout cas min ko ɗum jimmi wadde hakkude ma e baaɗo o ɗum min jiiɗi garana min seeɗa eyyi hakkude ɓe baɗamo sona ko amin jaati ko yaadu moƴƴuɗo min jaati kala ko yiiɗi ko maw areyam o namdo kala neɗɗo goɗɗo so noddimo ko maw are mo wiya kaw koke ni ko numéro kaw makko haalde mum so soit ko concert soit ko goɗɗum kala ko wawi wonde so ari o koke kaw ni haalde kaw min ala fof gonmi hen kanko kaw makko ron ko eyo o werta kaw so wiyam yom yaaɗo mi yahat kala ko kaw wiyam mbatta ko ɗum ni mbeɗa waɗamo remercie o on banggue wa respect gonɗo ɗo voilà respect gonɗo kadi a heeɓi sens kadi aussi wadde conduire baɗum tawne jogue mum respect hande won gono won musicien inde mum nanire ni en wasa jogade respect walla gona goɗɗum e goɗɗum puɗɗoɗa yirade hoorema mbiya komi star kaldude ma fof mbiya non min mi watta ɗum ko ɗum ɗon mbaɗanmi mais an Allah dandimi ɗum ɗon franchement c'est on banggue omo yankini ɗon on banggue omo yankini ɗon kala ko wawi haalede kala ko wawi min mbawi fewjude o wiyata ko kalde pamodire so pamodire ɗon min hayso ko 2 heures jamma gummin ɗomi komi jaaɗo eyyi andi ɗum noon kadi ko yettere Allah quoi ɗum ɗon so jeeyame makko tan donc yimɓe joguime makko hoolare hande so tawi hande cuulel wayi ni hande so wonno wayanno tan hande hay Oumar so jooɗima taw ko Fouta Events jooɗini ɗo walla goɗɗum wiyata c'est pas l'appel ko mbaɗa ara ga henna yo yawno yo ɗum ɗon min woni hakkude amen ko Fouta Events gonmi o liggoto mais ko needi makko hokkumi so tawi o ummima yimɓe fof jiɗa rewte makko donc vraiment machallah continue e oɗon lancé aussi ka cukalel kadi yimɓe fof kadi ene kaala ɓe gara bamma conseillé taw wonko patoye ma hen ɓe gara kaala hen ko fewani walla goɗɗum mais tant kadi wonde e mawɓe ma kala ko mbawɗa wiyede aɗa andi ɗum ɗon e wanma ni seeɗa haalde e mawɓe ma ko ɗum ɓuuri ko woni lawol donc voilà walloɓe ma wona woto neɗɗo jooɗo walla woto neɗɗo huccite ma par ce que en jii so tawi neɗɗo no ummo o ummoto kanko ron goto so tawi yeehi noon ha woodi to yetti wooɓe arɓe jante makko a noon a nanɗo en face wasata taw min DJ Mangane mi yiiɗino jokkodirde ma ko ɓooyi walla goɗɗum e goɗɗum tu vois walla mi yiiɗa haaldude ma walla mi yiiɗa wonoyde ménagère ma walla goɗɗum e goɗɗum hol wonnoɓe caggal ma ne pousse ma normal ene balluma avant kada naari hen normal avant kada waɗani cartonné aɗa yalta normal e réseaux sociaux hol wonnoɓe caggal ma ne balluma ɗon aussi kadi vraiment mi yiɗi jetta kadi ɗon wonno caggalam début mboɗo wawi wiide mboɗo yetta Pinal Fouti Gang quoi e wonde LG woni lumiére statique gang départ nde haade yimde haade gueɗe ɗe waɗi fode anan kom ko golle gadoro avant ma carton de quoi ɗum jogui grand goto ni wiye MC Big Boss quoi kanko waɗi ndem fof ko après somo ari kanko wiyatami ni jarta aɗa andi yiɓe hun taw ene waɗa kadi ɓurɗo andandema ɗum ɗon ɗum ɗon on tagui on waɗi gueɗe fof départ quoi onko aussi mboɗo jarnamo Pinal Fouti Gang LG fof quoi machallah kamɓe nanguno hen ha hande a ummima normal et puis yimɓe hewɓe kadi ene gaari yidde kadi wadde hen juuɗe mumen pour jidde walludema par ce que ɓe gandi to paaɗa kadi ko hunde welde farnorade ka monima hande gandanɗa hoorema hande jolfuɓe woɓɓe vidéo ji e son uji ma ane mbaɗa hen vidéo ji ene weeli farnorade no fewi vraiment amin mbima ya wat continuer dans cette lancée inspiration ma son uji maɗi holna ɗi gardatma an winderadi walla won binnomo ɗum sawnaji kañum aɗa andi kañum toujours aɗa haqqille so deeƴi rek ma addu ko heewi quoi mboɗo jooɗo banggam tan toujours min goto malla nder suudu min goto ƴetta foyam nden ko foyi kam jettanɗum mi wona téléphone ƴettat foyam après mi tiimi hen min daara ko foti yimeede malla goɗɗum titre so wiyama koni après mi tiimi hen
billahi mi ko ƴettu tamu tan ɗum waɗi ɗum quoi aɗa hunde yaha tan aɗa ɓeyɗo finande ɗum ha arti noon ha cuusmi ƴettude portable amen mbiɗa winda malla kono kam mi ɓooyi windude kam mi ɓooyi ɗum guilam suwa yimde ko si machallah wi kanko inspiration arat o winda jogui foye mum ene winda nden taw téléphone ngaji ɗum ɗinani walla goɗɗumen ni mbatta hen non nde ko minen mbire min jawri téléphone ngaji noddara ɓooyi haɗede ko heewi quoi ene wiye ka cukalel quoi ka cukalel mais machallah bon aɗa jogui talent kadi neɗɗo ene famɗo duuɓi kadi taw kadi machallah hande an koye ɓeɗon jeeɗa donc voilà ka fierté fuutankoɓe foof sowma jontaɗo mbaɗnani hen konnguli Boy Diarra il faut yimɓe kalda gonga mbaɗnani hen konnguli Boy Diarra mbeɗa jogui guel non ɗum ɗon non ɗum ko hunde wurade aduni he quoi hayso min mi ala wasra goɗɗo joguiɗo après mi yima ɗum si jogui ɓe ganda non fadde min ko ɓuuri hewde hen so tawi santor ne yima heewi so tawi ndeysan heeɓi mette tan jogo inspiration e mette mo joguiɗe tan taf winde yaltina ɗum son min son ha joni min nanggumi ha joni mataw ka gurɗo ɗum par ce que non son a yimmo son ne weeli wala tigui Allah aɗa mema hewɓe so tawi a yimimo comme no mbirɗa ni ma meme hewɓe ma meme o mema o wurɓi ɗum mais mbimi min so Boy Diarra ari plateau am DJ Manga il faut mi namdom bon holmo yima toon an ɓurinimi visa min mbiɗa wa boyo ɓuranma yiɗi mbadimo ko ñande fof so mboɗo fini so ñande fof mboɗo yeeyi mbadimo ko kanko ɓuurimi voilà ko kanko haali ko kanko haali wona min haali mbimi donc so tawi o jooɗima momi wawa namdademo ɗum ɗon est ce que wurɗum walla taw tan bon inspiration ko ardema ni rek quoi non ɗum ɗon kadi ko hunde wurade aduna he kadi min aussi kadi wonko mi gurmi hen seeɗa mi on maɗon seeɗa tan acciram noon no woɗo non ko hen jeeya ɗo ko riyelaji ɓoli goni ɗo mbaɗandi yeeɓoɓe ma dañ ko kaali walla ɓe jala walla goɗɗum non boy ni mais ko hen jeeya bon yo wuur o andiran no wuuri minen par ce que minen garage makko min guura mais amin gandi no min guurirta donc kanko no wuur min kam ɗum mbaɗa men conseil wuur ala probléme kala ko guurɗa hen a yii hen par ce que son amour neɗɗo wawa yimde ɗum taw a waɗani ɗum vécu quoi c' est à dire a wuurani ɗum neɗɗo wawa haalde yidde taw wuurani ɗum il faut guura ɗum aɗa yaaha aɗa janfa hen jiiɗa neɗɗo nodduma 2 heures du matin ha 5 heures du matin janggo e janggo o ƴeewi goɗɗo o hocca ɗum ɗum so tawi a wuurani ɗeɗon gueɗe a wawata yaltinde hen son hay sa yaltini hen son wodat ko manqui hen par ce que mbira ko wodani a suwata wuurde ɗum tu vois donc c' est ça kala ko gandanɗa hoorema aɗa waɗa hen inspiré hay sa wuurani ɗum ƴeew gurɗo ɗum mbiya holno wuurdi ɗum holno wayi mum e tout donc wuur ko belɗa fof minen kala ko jaltinɗa min keɗo wuur foof ko jaltinɗa foof minen amina paari amin keɗo ala probléme quoi donc garten koye Fouta Events le président so tawi o mondo après Oumar Kaw hokkamo seeɗa président ara après mi wonko jimmi namdademo seeɗa ko fate ɗum ɗo joni le président il sera là avec nous le grand star il sera là tout de suite avec nous Purchase your tracks today. Let's get beat on the mix. Yeah. Boy Diarra. Final good is our team. I'm so proud. Yeah. Koko gasi heddi hen ko condi yaji dotane khale hay wadde holle fondi a reji bagyo bam ne sanon don ka fonde mette kebe berde ma de koy handon ka nyamde aduna khasi dagal be fone boni en jatta yes jarte ko ciagal ko kambi ko ne leri neddo non timani batten mum foko yanande aduna fe wani jotiri be do fenande c'est du talent pur yidi ko wadde doku de ko nyamden en don ka ko kalden sirgaji poddi resen nanga sugabe ko kalmi ko so welaki
Mimi ma désolé mo cikata ko gido tan bare ma do pistolet neddo wana dole ko hakkille wonde berdende bandira billi gudira sababu ne khalis de neddo wa wonde esta afore iblis adunne hebi labi dongo rento ila yande adoni mbodo habi dunya jominati famu ko mata kebe berde dunno tegeni yande hakilla mudima jibi mono mi ogenande adunne hebi labi dongo rento ila yande adoni mbodo habi dunya jominati famu ko mata kebe berde dunno hakilla mudi wajibi manomi rokinanda bena kora be kaide kula Allah be gane bado kombela wono kulani Allah mimi tagata warata kanyu membadata so maida arema ko tagina da wana ne batte jonga yentinta maida sene arma bette ma broda tinta aduna jonko bone bolo hayjam ala neddo wawa yade hande to Allah ala hunde fo magas a hedila mu Allah batte neddo fo ko gas ka jul horbele mo walla galu nyama e durufa miskina nyama ni maida faday modo suka de berde mel labari der bamule jabe duka cika haydara ke wani tagi modo luka aduna fe wani mete ke der berde nu tagi modo adunne hebi labi dokore dogira yande aduni modo habi dunya jominati famu so mete ke berde dunno tagini hande akila kudi majibi mono wiro kinande adunne hebi labi dokore dogira yande aduni modo habi dunya jominati famu so mete ke berde dunno tagini hande akila majibi mabudi mamire Voilà, merci à tout le monde. Franchement, on dit affaire on way, on dit affaire on way, mashallah. Boyo so yimiran, mi bion so yimiran. Force à dire hande wajibe fof nanam branche merci merci on dit le PDG ko wade boy jaro parce que welti son merci PDG c'est notre PDG merci PDG Mohamed Bouli merci PDG ko technicien amen ko conseiller amen voilà o wade boy jara 10 000 francs